Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV bisimilla mone roɓɓindu jayndel moɗon weltare min dañi huccude mon kala saaha noon kadi min dañiri weltare huccude mon oɗo subaka alarba hande ko wiɗon tan yo Allah waɗan en jaam goto foof salminama e inde ko noon kadi on manama e jettoɗe serenɓe men jejjitaka e laal gotol calminama jurama berta juuɗe ñaga duwaw yuppa e Sénégal e aduna o foof hawɗon boros wawa hollude en caggal jaam dumo e nder leydi meɗen Sénégal ɗum ɗon noon ko wiide tan duwawuji ganduɗa jippinama e nder leydi ndi e barke oɗo mawlud yo taw ko duwawuji jaɓaɗi o boros wawa hollude en caggal kono kadi jaam dumo e leydi meɗen Sénégal wona jaam ngal ganduɗa ko jaam jammin wonta enen foof kono kadi kisal meɗen wonata enen foof kono kadi duwawuji wona duwawuji jaɓaɗi wona ɓuural e enen kala ɗo e ɗi konngudi noon gudditten roɓɓindu jaydeli meɗen ko ɓuuri tengtude hannde e jaydeli ɗi ene jeeya konngudi mo ganduɗa konko woni khalife général de Tijane yuɓɓini ɗum e oɗo mawlud walla mbiyene oɗo altine woni Serigne Babacar Sy Mansour toon to diwan mo Tivaouane to konngudi makko nani nder tan jaydeli ɗi kono kadi to banggal dawrugol ma en nayo payen toon saabu kañumne dillino feewi e nder jaydeli ɗi ɗum noon en batta sona uddidde roɓɓindu jaydeli meɗen jayde gendire Le Soleil jayde gendire Le Soleil noon wi tan ko jamma jaam ko ɗum ƴewtinda e mawlud oɗo ɓennuɗo saabu Serigne Babacar Sy Mansour suuti konngudi fanude ɗum e sukaɓeɓe suuti konngudi fanude ɗum tan e ko kala ko ganduɗa ko kañum woni janggude e ruttitade kadi e Allah joomum ɗum ɗon noon woni konngudi cuutade toon to diwan mo Medina Bayne ko konngudi mbaɗi noon suuta toon saabu kañumne ɗum kañumne mawlud yuɓɓinama toon yete ha joni tan yete ko faye membre aji walla mbiyen goomuɓe wiyeteɓe commission ad hoc kamɓene joni ɓe gande holi darotoɓe ngal ɗon banggal ɓe garti kadi e drogue mo ganduɗa tettama ɗo e leydi meɗen Sénégal ne tolni ujunnaji 2 kiloji e 26 cocaïne ene nanga e maaje meɗen jayde las kañum dawri tan ko artude wiide fatwa mo Serigne Babacar Sy Mansour yuɓɓini e ndeɗo hittande walla mbiyen altine oɗo ɓennuɗo ɓe garti hen no fewi wiide tan o rutti kadi wiide sukaɓeɓe yo duttito e l'islam dine mumen kono kadi yo goppu kalodirde ko boni e ko faye réseaux sociaux ji e ko way noon cuutuɗo konnguɗe mum kañumne tan fani ɗum e lundiɓe woni Abdou Mbow toon to diwan mo Thiés kanko Abdou Mbow noon o holliti kadi doole makko wiide tan amo nangana gardiɗo leydi wo ha joni kay gardiɗo omo ganduɗa yete kanko woni Abdou Mbow o ruttimo wiide tan kamɓe lulliɓe ɗo joni ɓe foti tan ko jooɗa ɗin konngudi noon o suuti ɗum fanude ɗum e parti rewmi hayso tawi ni parti rewmi koyngal gotal ngal nani wonde moɓɓe koyngal gongal ngal nani e boowal ɗum ɗon noon koye konngudi Abdou Mbow nani e jayde las jayde les échos ari e konngudi Serigne Moustapha Sy wiide tan kanko Serigne Moustapha Sy mataw ngol ɗo lawol o ƴetti politique o joƴƴiniri ɗum banggue fawi tan o fayi tan e jettude ɓiiko o wayno paranowo ɗum gam laamu ni ɗum noon koye nder jayde les échos woni ɓe mbi tan o ƴetti politique o joñi kono kadi o suuti ɓiiko ha dow ko ɗum ƴewtinda e gammu mo hikka wo ko faye banggal Yewwi Askan Wi ko wayno noon suutani hen konngudi makko hay lawol gotol khalife général de Tidiane kañumne arti tan e wiide yete suutude konngudi muɗum saka surtout noon fanude ɗum e avortement médicalisé woni tan bonnude reedu tawane fawe lawol ɗum ɗon noon o wi tan ɗum ɗon l'islam yadata hen hande yadata hen janggote kamɓe ɓe jadata hen ɓe meɗata yadude ko wayni saabu Allah yiiɗa ɗum nelaɗo Allah yiiɗa ɗum ɗon noon o rutti kadi wiide tan e nder jayde les échos jangguinoɓe ɓurana ɓe yooɓe goppite haqqillaji
kadi yo laamu ngu woppitɓe haggillaji rutto waɗa ɓe no janguinoɓe français ɓe mbayni ko ɓen keɓata fof ɓen keɓa ko way noon aɓe jooɓe jobdele te kadi ko way noon ƴewtinde kono kadi wiide tan sukaɓeɓe yo duttito kadi ƴewto koye mumen ɗum ne Jayde quotidien ko hen paden Jayde quotidien le quotidien arti tan e Serigne Moustapha Sy toon to Tiwawon to wiide tan kanko Serigne Moustapha Sy noon o tan ƴewtidaki ni yeewi askani walla mbiyen o yeeƴaki yeewi askan wi ni o ƴeewani koɓe mbatta e koɓe mbaɗani kanko noon o suuti tan ko konngudi faade yette e banggal cérémonie officiel makko mo waɗanno to no wiide tan hollidde tan darde ɓiko ɓe garta kadi Serigne Babacar Sy Mansour wiide ñett wiide ala wiide tan koye konngudi Allah ɓe jokki ɗum ne ɓe jaadata hay lawol gotol e ko ganduɗa ko kañum woni avortement médicalisé ɗum ɗon noon woni ko ganduɗa wiide tan wala ko bonnata sona bonande e nder leydi ndi Jayde l'Observateur kañum noon arti tan e wiide piège en haute mer wiide tan yeteɓe ɓe ganduɗa ko kamɓe goni oɗo bateau de noon wonnoɓe hen ɓe ko nayo ɓeɗon ne waɗi hen Guinée Bissau naɓe ne waɗi hen sénégalais ji e gambien mo ganduɗa kañum ne jogui tan ko nationalité sénégalais ɗum noon ɓe nanga e ko tolni tonnes ɗiɗi cocaïne walla mbiyen drogue mo moƴƴani o ha joni tan ɓe mbi oɗo ɓiɗɗo debbo kay biyeteɗo Sokhna Aïda Diallo kañumne tan ɓe mbi beele ko ɓe jogorno yande makko gam wardemo walla tan ko wuyɓe naate galle makko ɗum ɗon ne ɓe garti hen ɓe garti kadi e konngudi walla mbiyen plainte mo ganduɗa fawama e dow Cheikh Amar Samuel Sarr maître Abdoulaye Wade e tan faade milliard uji ɗiɗi ɗi ganduɗa innitama e nder Jayde l'Observateur ha joni ɓe garti oɗo biyeteɗo Moulay kañum ko tan baɗannoɗo théâtre ɗo e leydi meɗen e Daara Kocc kanko noon caggal nde wadduɓe nogas toon to diwan mo Amérique o arti ɗo o wi yette guila o arti ha joni so omo totte rôle uji ganduɗa fayi koye banggal théâtre kono noon wona rôle uji ɗi o yiiti hoore makko ɗin konngudi nane nder Jayde l'Observateur caggal l'Observateur ko Jayde Vox Populi rewi hen ɓe gari tan e holno marine mo Sénégal o waɗi ha fawi juuɗe muɗum e ɗiɗo ɗum ko ganduɗa ko kañum woni tonnes uji ɗiɗi drogue nangaɗi ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ɓe mbi tan ko koɓe keeɓi ko renseignement ji guila oɗo bateau yettaki ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ko ɗum saabi nde yetti ɓe dañani hay caɗele tawde ɗum e nder ndiyam e tettude oɗo drogue mo ganduɗa jogorno ko fanede e nder leyɗele taaride men ɗe kanko Sokhna Aïda Diallo ne ɓe garti tan e konngudi makko e wiide tan beele ko cambriolage manam beele ko nguy ko jogorno wonde walla tan o jogorno ko warede ɗum ɗonne nane nder tan Jayde nde ɗo wiyetende Vox Populi khalife général de Tidiane kañum ne woni Serigne Babacar Sy Mansour o arti tan e wiide yo jaam duumo saka noon e élection ji paaɗin ɗi ɗiɗo sungoli ganduɗa oɗo saaha goto fof nana haalana goɗɗo o konngudi walla ne siwta konngudi ganduɗa wona konngudi pewɗi wiide tan yoɓe mbat foof e peewal ɓe jaada ɓe gona gotum teɓe ganda Sénégal ko hoore wotere tan yete Jayde Libération kañum noon ari tan e oɗo gorko biyeteɗo Mamadou Lamine Mboup kanko Mamadou Lamine Mboup noon mataw o wiyatno hoore makko tan ko policier ɗum ɗon noon o fawa juude ɗum noon ɓe mbi mataw ko ɓuuri yimɓe 50 woni ɓe ganduɗa yete amo tettanno kaluji mumen toon to diwan mo Almadi to ha saabi ɗum noon nde o fawa junggo makko nde e wiide makko tan hewɓe ɓe ganduɗa yete amo nanganno ɗumen so nangui ɗumen omo namno ɗum omo namdoɓe ko tolni temedde 6 oɗo ɓiɗɗo gorko kañum wi ko taccanno tan ko tali o te rewane passerelle ɗum noon o wi ɗum nde o nangui ɗum o namdi ɗum ko temedde 6 ɗum noon mataw tan o fawama junggo oɗo saaha amoni juuɗe ɓe ɓe ganduɗa kamɓe goni dadiɓe kanko Serigne Babacar Sy Mansour noon o artino o feewi e tan jaam no dumori e nder leydi meɗen e discours makko mo ganduɗa o dañani ɗum e
e gammu mo hikka oɗo hay so tawi gammu yuɓɓinaka toon cérémonie officiel o kam ene andi waɗama toon to diwan mo Tiwawon. Gareni Diaynde Stade Diaynde Coftal Ɓalli ko kañum uddata damal. Diaynde Stade kañum arti tan e banggal wiide ɓeɓe ganda kamɓe goni Barça e Manchester United mbeɗe tan ɓe pini oɗo saaha ko ɗum ɓe mbi Juventus e Chelsea kamɓe noon aɓe jaaɗe haqqillaji mabɓe ɓe mbi Mendy kañum yiɗi tan ko wonde 11e wi wonde yete 11e eɓe ɗum ko ganduɗa kañum woni ko kañum ko yuɓɓinte e banggal sport. Kanko Boulaye Dia noon ɓe mbi oɗo saaha o arti tan o holliti hoore makko ene anda noon omo joguino gañandeli. Edouard Mendy noon ɓe mbi ko kañum yi hoore mum tan ko fawde koyɗe faya yeeso e ko watta ko kanko oɗo ɓiɗɗo gorko omo ganduɗa noon ko kanko woni basnoɗo fittandu makko woni Joseph Koto o wirnama ɗum noon wiyede tan Sénégal wirnimo ganda dareninoma sport muɗum nane Diaynde Stade ko kañum uddi damal udditen eɓɓore wonde woni en batta sona faade banggal gongal uddide eɓɓore wonde woni ko ganda kañum woni gueɗe rendo e oɗo subaka hande gueɗe rendo noon en batta sona artude tan e konngudi Khalif général de Tidiane mo ganda suuti ɗum e gammu oɗo ɓennuɗo ɗum noon e hewɓe do gammuji woodi ko way noon yejjitaka hay lawol gotol walla woppaka caggal hay lawol gotol woni tan no jaam arti walla mbiyen ɗo jaam duumi ha élection ji ɓenna saabu ene ƴewtinda haalluji ɗi ganda ala ɗo pawi nani kewi hen goto fof ne haalana goɗɗo haalluji ɗi pewani nani ɗoyete ene ƴewtinda oɗo saaha goto fof nani wiya oɗo ko ni way oɗo ko ni way adda fawa dow mum jikku mo andana ɗum walla jikku mo wonani muɗum ɗum ɗon fof jarani ɗum saabu koye sungoli paɗen te e sungoli ɗi ko askano jogui carte ji mumen te mbiɗi sikki haala ka yoɗani jarani yimɓeɓe ganduɗa ko kamɓe jiiɗi ɗo ɓe gonni kamɓe jiiɗi koɓe jiiɗi ko kamɓe jiiɗi kadi ko woni ɓerde mabɓe woni liggade e ligganade tan population o so tawi ko ligganade population tan goto fof ne wawi ko jogui koye sara muɗum ko jogui koye banggal muɗum kono ko wawi ko e gandal muɗum ara rendina ɗum e goɗɗo jooɗiɗo ɗono ɓe mbadda junggo e fandu ɓe liggo saabu ɗum ɗon fof ene wona tawde tan ko jooɗade gam ligganade mairie muɗum gam ligganade e ɗum ko ganduɗa ko dirde ala ko jaari hen ƴettodirde ala ko jaari hen yennodirde saabu koko ɓennata te so ɓenni goto fof ne foti so yi goɗɗo o ƴukkito kono so tawi ko wayni woodi so goto fof yi goɗɗo janggo e jaam ala ko watta sona ƴukkade o arti kadi e banggal réseaux sociaux ji eko kewata hen ko saabu ne anda hande kala ko yaltinte neɗɗo kala ko haalete neɗɗo kala bone batteɗo e neɗɗo weddete koye réseaux sociaux ji ɗi ɗum ɗon ene foti ƴewtidede no fewi e wiide makko ɗum noon en kaalino ɗum ɗo en kaltat saabu kanko Serigne Babacar Sy Mansour wona ngol ɗo lawol tan o haali hen kanko Khalif général mo Thiénaba o suutino konngude baadi ni wiide tan réseaux sociaux ji yo ƴewte sukaɓeɓe yo duttin koye yo dutto caggal e ngal ɗon banggal jooɗade tan e caggal ordinateur muɗum caggal téléphone muɗum ne winda walla ne haala e neɗɗo ko yoɗani walla ƴetta vidéo ji ganduɗa walla audio ji ganduɗa ala ɗo fawi natna ɗum e nder réseaux sociaux ji saktude sirlu neɗɗo saktude e ɗum ko ganduɗa ko kañum woni sutura neɗɗo Allah yiɗa ɗum saabu enen fof ko Allah suuri amen kala mo Allah suurti hande ma andu Allah suurtima wadde noon ko ganduɗa ko kañum ɓuuri kañum Allah ɓuuri yidde neɗɗo woni sutura e suurare hoto en surtout ɗum yen ndeno saktude sirluji e suturaji neɗɗo saabu wona ko Allah yiiɗi koye ɗi konngudi guddeten roɓɓindu Diaynde meɗen oɗo subaka alarba hande ko wiɗon tan yo Allah waɗan en jaam e kisal totude wonadi janggo so Allahu lamdo jaaɓi woni moon debbo Aissata Ndiaye wonno heɗen noon e banggal caméra o ko Amadou Touré wondude e Ndeye Fatou Massaly.